kalton koko woni o de haalata ɗo ko baydi wi yo muñane ha galle mum gasa hay goto haalnani ene waɗa kew mawɗo e yo kanko yiɗa kunuɗo min mi rondo kunuɗo kunuɗe ɗe o dogata ɗe ko kunuɗe maadi muɗum saabu aduna hande o so yimɓe gandiro paaɗa a yettoytako mike mi wawa ɗano an haɗa ko mbimami ko haɗa andi ni mbami Jibril hande simi yiya meɗen muñe Jibril teke c'est grave an jooɗi ɗo hande an on ganduɗa an waɗatno ɗo défendre Jalika tout le temps tawde an jooɗi ɗo hande aɗa haala ɗum ɗon ne jaahi kam an mo ganduɗa Jalika neɗɗo innatno indi mum hadde mum hantin hay jana e dow mum an jooɗi ɗo hande haɗa haala ɗum ɗo ƴetta responsabilité jam ko hay makko par ce que suudu ndu Pulaar kala ko wima wattu hen hakkille wona ɓe mbimama muñani cuurki foof dañata ƴulɓe nan ɗon ay an ƴulɓe ma nana ngara ƴulɓe ma nane garate jettima ko arata ko noon so yettima hoɗat an teddini oɗo ɓiɗɗo debbo o ala ko muñinanima e aduna nda ala haydara nde o yiyani o nanani an yiyana nanani o jaggema juuɗo sappo joni noon hankkadin a wayare waɗi a dañi a waylima aɗa wawi dañde ko ɓuuri o ay Jibril Kumunyal wawi fof oduna Allah joba rokirta besngo to Allah roki man jeyi so hani mo munyal ko jom yurmene woto nyo hebo woto ko nemo woto mo ngurna makko Allah joba ko jom yurmene woto kebine aduna Kumunyal wawi fof oduna